Yeah. Wala bandiraɓe fulɓe on calminama kala puloɗo woni enen fuladu naɓe kam guelmen kaya en ɗo on gandi kam ala kalanteɗo haala MC Konngol o jeeya ko Saare Sending ni noon Soppulo Ardo ko woni golle mum manam wana mi neɗɗo jiɗɗo inde hewade dillere minen ko golle men jokki o yettere Allah côté artiste aɓe ko mi yi on kala artiste so Allah jaɓi aussi jom jaɓi hande so jom jaɓi e wawi liggodirde e Soppulo Ardo mi on min ko waggol identifical leñol men ngol haɓanade leñol men te kadi mi on noon ɓeɗo yimɓe holko kaɓorte ko ɗum ɗo ɗum woni harene mais wona ƴattodirede neɗɗo fof kanje woodi su manière de accessu lucca min manière am on ko ɗum ɗo welaɓe mettaɓe ɓe jiiya golle Soppulo Ardo ala ko ɓe mbawi ɗo ɓayano gandi affaire pulago windetake e tinde neɗɗo yiye oɗo kanko pullo mais ɗum ɗo kam hayso kanga ɗo mbimi taw wona e leñol fulɓe bo bokkuɗa so a yi ɗum ma anda ɗum ɗo kam baɗɗo ɗum créé o ko pullo donc objectif amo ko ɗum holko yiya leñol jogoto fi mbawen haɓade woɓɓe geɗe tati mboɗo sikki lawol ngabbimingol so ngol continue ma en keɓɗen ɗon geɗe donc MC Konngol o weltanama e golle makko ay vraiment mboɗo wawnom neldude no mbammi ɗo ni tiseji ɗi ɓay mi haalanani moni mais ko yettere Allah o ƴefti tiseji ɗi o waɗi kadi photo e concert makko he o jiiɗo vidéo nde mi waɗi ɗo nde ñande o ña vidéo makko mo ɓorni wutteji ɗi mo firti mo mawninkinaki mo ɓurnaki way goɗɗo nina wawnoyde min mi anda o mo haalanani kam o asa ɓornade wutteji ɗi mais ko mbo andu lawol ngol mbo jokkingol ande minen yam toujours kala ko mbatta tawol wodi ko aadi koto so a ƴeewi ɗo rek a yaha ere ɗum addi mi Soppulo Ardo wonde Soppulo Ardo ñande wotere manam ñemmude kam ñande wotere sa taani mbimi ko konti gongol ɗum woni ko saɗi ko donc a weltanama vraiment ane mo jadata o on calminama on beltanama mi wiya on Soppulo Ardo golle jokki ha yeeso ko lawol mi watta permettre hay hunde nak mais ha yeeso ko lawol inchallahu rabbi moƴƴi